Mabe hono mbiro de? Demba Bande. Sudan de sede. Inde de? Inde de ko Demba Bande. Ngel mikro. Eyo demba de momen ganduno o kanyu yadano e dimbabe be ko on demba woni do ko on demba jodi de yado da do ko no robe eyo ne ko no robe mi dira ne ko dimba mo kanto hoko woni bonotobe hoko woni dimba dimba ko kiar ko no robe agal ko fulabe fulabe ha kula hono be tifori en goni be ganda ben fo kebara ben fo maya ben bari fedde en denti en nyago en gama en pija en jilo ele gatte en toro alla hono be ko ko e yiwi mabbe ko alla wurtina be ko wurta ko wona woni biddo dum non ko dum ko dum to san o Nyambi, wati ko sebe fulbe bari dum to san bari dum ada wonde se be denti fedde de dum ta kala ko to sa be kebano be jidi ma be mbara fedde be lama tuja ya e legal da legal da ta ko legal gal ko burgal be jodo e be jilo be taro e laabi tati be nyaago ko paala mo de ko goto fo itam ci kambu fili no wore fo ita o so o ñoyno wada ñay o toro ko torto ko pour no alla wa ju favor de ko ben ko yu yema de ko alla darni da ngur da ko wada embarke nek est ce que dalay ne rek nga nek dimba wala ak nan la nit ki du dugue ci dimba hol no ngonirta dimba ya fala mana de dimba atay fedde den wadi dimba ben badi fedde bonoro ya gal e anga dawa arde a gara e mabbe biya be min de gadi ha ko mi boydo jodaade mi hebaani dum non min ari mi tawta on e gondo ko fedde de gondo parton de pour hebde biddo nyaago ni alla ene fof ballo kam en duwa ko duwa hebde ko won ko kebdon ko joni hondu parce que fedde noné fedde kala fedde jogi charte gidi noné joni hondu woni charte dimba ak lan ak lan lañ fa téré ak lan ak lan mo wara nek doxali ni dimba ya de awodi yebun choti bonu yaala kala woni yemun tan wa rentoro rewi awon a rentoro denu da fiji daru denu da alaaji bon denu da ñoore ñoode goddo denu da e wadde gor ko wona gor ko ma dum foko yakude ma yakana ma te a wawa hebde ko paale da ko dum non ngat a adere dum si a dama dum fo si a wadde ni no yirdani no yirdani dal ala rokam ma e do do aw be nyaagu ye ko be nyaagi ko e do ma legi buñu la maye am nga da ngay delo njukel legi dimba bi bis bu ko yalla maye dom kan lay delo njukel alla wado nyaagu ye ji mu endi alla wado ma haybe alla okki ma bi o jaay haa on debbo parce que iwa e goddo jahan molto da e goddo molo da e goddo taw jaay ari haa reerdi oni reedi ado wonno e fedde jahan dara goto e der fedde mbawta molade gerad ari e molade ma pour ballam ko jogi mi do ko nangum mi do ko alla jippi nana mi dum mo mi wurna jogo alla wada hen bar do garmi haa e maada on kadi don alla ko rokki dum ko e maada ko dum anduma ko dum anuma ma alla wada ko mbiida ko e mum alla ko maada pourquoi on tigi moloto e on tigi kadi so moli ke na pari o change inde e yottere e chabna si amoli mane inde de ngol do dal de ko ma ite parce que won ko bonanta ma ko won ta ma na ser ane dum a inde ma ite te ok da inde goddo on ma seran si aro yema te ko bonnande ma te si noddi ma taw ko ma nodda ma parce que da atta tima ma wor ma noddo inde ma si noddi ma inde ma a noddi ma tan ko bonnande ma kono si a inde de noddi de andiri ma de a noddi noddi ma de a nodak go di tati o yalti he ma o do ganda inde ma alla walla ma he ke ba hen ko falda e mu ma
image bi nekko tamit globalement dund dimba ci ci lan la mel est ce dund ko bungu wala toni ko ne wala day wacc bokkum ak yoy eh djoun su ontigi woni dimba hol ko damina e makko ko holdirta haybe cedo o do ko dum eh da fala ma yimbe be ganda ko fa dimba ya tawi ñamino defa defta jottu da tan noka en ñama noka en tawaay wutema ñama taw ko wutero tawa da taw be da be bi hore gor bi ya o ko dimba won gonoro dum non ko ma wada di so dani o wadi han ñamdu makko ko taw jottu tan o ñama ñamde ni o anda ono ñamdu way ko ma ba ko dum sa wadu me wutema o ñama e do der wutte o ko jogi o taw ñama to hotel do non dimba ñamita onon fa gorta kala ko tawda gandi e dum do dum si suwa ma e dum defa fa woni fo kala ko woni gedal ma wawa gedal ma wawa hen bonde jetta ñama goddo wawa ma hen bonani wawa ma hen bon wudu ben bere woni suka mbedi yanno dimba be siklo be en wango do ete lekki no yedduba lewi e ko woni hakko mon ki dum lekki e ko di woni ki lekki ki dimba be taro ro ki nyaabo jima ngama bada jim jimgel belgel ko welani lekki ki kala sita ko no wuri no ton ki kadi ngel jima tan welani on tuma non taro on labi tati ko don jima tabbo ko do fu no ton do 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 bo do fo nyaabo yiddo e dow ko arane ki lekki ko pour Allah okado ko nyaagi hen ko no ko ko nyaaka la ko nyaagi do Allah rokka on ko do woni bono royaga bono do ko e leggal won lekki ki taw non do wuri ta ko jom be ngi wonto so na jom be ngi leggal kala jibino gal lekki ki barke no en minani kadi setan ni susi dubal ni eh on kara setan si ari hen si ono ko pari ma fo ko parto ko fo woti to gado to loto on o mawdo bo gado on pere cedo eso de palekki lota on pour taw ko on lekki e ko sedan gon do ron wa wa hen hebbe dole modo pour no gondira ko garan don ko gado na kude ki lekki hoka di kankuran e der dimba kankuran ko ande e dimba kankuran ko latte woni ko wude latte ko tosan tosan non ada dum koy sebbe iwri dum non ci san do kan ko ngura do wudi fo ko tudule ngol tudule ngol ko yami ji ko en kam kuran wudat kam kuran wudat ko wi re mama yi ji kala wudat dum fo ganna mama yi ji wona wa an do kam kuran wadi dum ko feccal le sere ha modja yimbe boro ogol ngol sino jilin da dum fof ko do ngi tukirta dum sikke wi ko mama yi ni do ara ta wona yidane ko kankuran ko sigata ko do wadi ledde kan ko yange ji lawdi be jodi wona ngo sabra ko yange ji lawdi asunni ta suba ta quran di sapo e gey wala sapo e tati ta ko amon ke ganam labe ko ya dum kadi si yahanni an kadi ta do departo ko feeda wonta gabri ngama taw ko ko no wetti kambani mo nata su ter ko do wona e sare su vite ko latte ya ayi ayi ataw ka ngama on tan taw ngama e dama yeso katino o ko ton dibe be tawata taw kan ko adino ma ya bi yotti ma on o kadite do andata ngama mu andata ko ni kan kuran kala e kawdem adwa men sintande sede sambe sambe bal eh onde ko ngamal sampa de so yidi o ya halat o yidi o jodo suru mak o di ko jettata dum no tagi tan fo cindi fo da on ma hebi goto fo yo andu inde mun tan dan da labi dire wa he mudu ko to mo so tan adi ko do wati be labi ko tuba ko be be ma dum do wonti he dum man di watta be watta je do ne goto labi goto ya taja ko a hadina do yimbe sapo taw labi ke haji jambe mani yimbe sapo a taja ko taw haji jama yani labi
donc waaw hadi bal wa ta dou ko si ar hadi ni ha tay hadi mi may do on tan boy wala bi ki ba man ni ko do si awadi ko yaawi tan awawi tan si awawi tan bone wo on tay yo te tan do lam bi da kam ko affaire timba si tay ben di be go do fo lo jogi no ton suka bo hebi der timba e timba ya e si on suka no nando e sukere ko ma ngama non dum ame goto fo welto wi a bebi da man der jahanni sukere te ad andino kebuda on bi to e jihad kebda bi do ko ya fer timba e sosane bonore ya kebda bi do si on no nat no e sukere on nyango gabbi timba be fo bonoro be fo kawra fofu ngara ngama na ma balla ma gabbi kundo suka ma ko ya ito no himbe be fo welto a wurni a darni a sagu sabu Allah e dim bonoro ya ganga Allah rokki ma dum bo bawno ya jono ya sukke dum be renda dalu gama ta on dum akande ko e jambalo mabbe e jambalo be da ko wona bo dum ke fal wala on va dum e ko yamma sa an patotta ma fedde sugabe be tudina be ko yam be sugabe non Allah e ma reni be sugabe be sugabe non de dum mun ma tawano jogi gandal dal waata rentor de sugabe be taw bonne wa wa rewde appel ma en taw seydan na ta na bonne bonne awro iwro do iwra ko wa wa na te sugabe taw an dogo an man sa ko yaw an ano renti dum ko taw dum fo wa wa yowta be hon be jange ko hon ko sugabe jange ta en der dum te dum hey cellal mabbe e needi mabbe ma taw koy juude ko yama sa woni holno be nehirte needi mabbe ndi koy juude ko yama sa woni holno be nehirte no be nehirte non ko to fof tay no nyaake arabi wala bawdo ari wala goddo ari biyama odo ko ma jimina gite ma wawa laade mawdo be gite puɗɗo na ɗum ɗum leydi ndi si a jimi ɗon on tuma ndaara horde diña mbiyaɓe gare to kollami on needi e koyam ano fiya daɓe horde nde mbiyaɓe horde nde hoko ngol piigol ɗo ko ɗum ɗum firi kalnaɓe ko firi ko ɓe jaara noon ɓe mbawra noon ɓe janngira noon ha kamɓe kadi ɓe mbawa hen ɓe on tumata ɗum kadi naari he needi mabɓe pourtant ɓe dartodirta e mawɗo dartata e manca koyam o kadi ɗum fof koye needi mumen tawa joni est ce que ɗum comme en fuɗɗi majjude est ce que wona ɗum tagi hande société o yimɓe ɓe needi ustima eyiparcehonde woni conséquence o yande eyyi kono mbiɗani law wona ko needi gondi lawdi ala joni mawɓe gonnoɓe ɗum law ɓe dabbi ɓe daari sukaɓe ɓe dewni hen ɓe sukaɓe mbawani nakkude nangguiri ɗum ɗo no gamnuɗa wona golle tiɗɗe ɓe nangguiri ɗum bila fayda tan ko ɗum adi co aada mabɓe o moƴƴani par ce que mawɓeɓe law ko mbaɗanno debbo yiita ka gorko kaɗɗinaɗo ha jarta e koyam ene mo yiita ɗum ha jarta e koyam lebbi nayyi ano koyam ano ladde jaata fo kankuran kadi a wonata koyan to a andata fofmo wona haɓɓa wiya wiya ko owoni kankuran a andata ko an jarta hay gaman ma o andata ko o haddini ma a andata par ce que ɗum fof koye ne tawa ewa kawdem min de mbeɗe falanude hunde demba balde ko pullo kono demba balde ene jogui culture ceɗɗe ene jogui culture balante